ara hande o mottindiri to winda o lahi ara ko hunde woni famunde ne digi digi ko fi o situation muradun dun kaleri men no fewndori non e ko yowtugol jonna miijo amen gon e no piji de woni yarde non parce que on yi no wonden badorade non ka sakitor de transition gon ko ebbano kon tension jidin ko non woni jawrude wobbe no kambude jogi be laamu gum ben ala wolude e si yari le ni e yahay woni han feggoyode ma ya ha pire sikki dum non na solution ko wuri mo jude wona yen kambu habbo den ok meden habbi mo 31 décembre sen habbi ke han don si dum hewti kon ko mo yata yetta mo itta dum so iwani hore makko ko non akata na ko transition ke so fuddi toto awa dum don mo yani en mo yanai ko woni menen ko men landi ko yo jama o parti politique jidin fop société civile on yo jodo jonnindira haqille laamu ngon kadi jaba ma be lando laamu ngun joni awa dum do joni ko dum do men fala ma jodo den ndaren ko honno joni murandu ngoniri ko honno handen wadde fi yo leedi men du yalti o situation transition jode ndare ko wada ndare ko hana wadede ndare ko lutti ko hana wadede e dum don ko wa sayi jelu wawta yettude dum don en fop jonni dire jiude ndare se yare don ko dum don wawta yaltinde crise sina don ko habba gol han sayon hewta ko hebuden kon hibbo jijam yimbe ware ko dum don arto eta kadi si tay non wona dum non wadu ko en yettu pe fewndo do hara fo jodo doto yota famondira yetta programme ko wawete réaliser de atan ko dum ene men tori wodi wote duade tawde kala be gonday a jonde do yewti do ki leydi de ala e leydi kala e autorité on kali lami ben kata banen de ala wode hunde ala e mo ma ko biyam en no ino e be wombe ka bawo ko horebe parti parti na ade goto parti ko bureau ko institution ko organisation hay si kambe be ala do parti mabbe on do si be invitama ko parti on a invité de wona neddo ade goto wona invité de representant me mabbe be no ay arde be tawe kamotto niral aranal representant me mabbe be si ari e be wayi ne menen si men continue ay tawe de sago amen ko horojo amen on ko yo argo tawe kono ko ma fotte si on solution hebo oh ta wa wa ta inde mimi tawe take e tanke o da tawaka on no ala do kere si na mo joni awa joni ko yo duma wade ko mabbe habbe hankambe be ara lendi leedi fo wata habbade ade ngoto ma himedi do on fami donc ko yo dialogue on fudde si dialogue on fudda ma joni tension ji dim buytoto famundiral aray fop wawe tawe de mudu tan ko nande mon de hande ko non ande ne ko non lukande mon de hande min ande ande c'est-à-dire ko wota en jodo do yetten lawol gol yettuno den duubi fejjudi do e 28 septembre on hewtude hari kambama kamba inna menen men wada dum denyalande meden denyalande noddindira be habbi han denyalande hewti be yalti be da kadi inni men accantao woni piro yimbe buymay e ngalo non kadi fuddama kambede meden habbi be han 31 décembre ok si en kambi en habbi ke konu fejjota 31 décembre hewta ko gere arata dun non mo yani donc il faut do yo on tigi joda de kambugol habbo ko woni arde ndaru sa hebay lawol yetta pehe moƴƴina ko hani arde ko ɗum noon mene men miiji on jarama.